E ɓanngal angal quoi, wallahi. O gaynaali few, o gaynaali. Awa, grand, hannde kadi ko honɗum woni sujet on? Alors, hannde sujet on, c'est très simple, mawɗo. Ko honɗum suddiiɗo julɗo waɗata ñande wo e ñande, hara moodi makko no waawi wuurude haa maaya, hara meeɗataa waɗde, ma hara si waɗii ko nde wootere ma laabi ɗiɗi? Ma no waawi wonde wuura haa o maaya, hara o meeɗataa waɗde kum piihum. Ko honɗum ɗum woni? Ko immagol dimbi ara salligaaki juula. Anndi rewɓe si ɓe yi'ude farillaaji maɓɓe ɗin, ɓe salligataako ɓe juula. La ilaha inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Awa ɗum ko nanɓe Pulaar. No laaɓi, no laaɓi no. Awa ɗum ko nanɓe Pulaar. Non, na ɗum ɗon woni réponse o, mbayna am fenani. Ya, awa hannde kadi min habbi. Na, non, mi haalay mo jooni, alors, min. Donc, haray hannde fii sujet ko joɗɗinoɗo ko, mi haalna on jooni honɗum woni réponse on. Hay so wonde mi waɗa e vidéo ji goɗɗi goo à travers mum. Donc, la réponse est très simple. Ko honɗum debbo julɗo, donc, miijite moƴƴa, ko debbo julɗo woni haalde, waɗata ñande wo e ñande, ñande fini weeti wo, hara moodi makko wuuray haa maaya, hara meeɗa waɗde kumpiihu, ma so waɗi ko nde wootere ma laabi ɗiɗi ma laabi tati. Donc, kumpiihu, c'est très simple. Ko haddagol wudere. Debbo julɗo ka meɗen, ko wudere anndira, wonaa pantalon. Ko wudere ma robe, ko ɗum ɗon debbo julɗo anndira. Donc, ɗum ɗon debbo on waɗata ñande fini weeti wo, haray mo haddi nden ɗon. Moodi makko o heɓi feere waɗugol ɗum ɗo wo, ko si tawi o Allah okkori mo feere yahugol hajjoygol. Ma amma ko wonaa ɗum, o haddo fii yahugol ka hurgo, ma o haddo fii lootoyagol. On faamude? Donc, ɗum ɗon woni réponse on. Haray debbo julɗo on ko waɗata ñande wo e ñande, ko moodi makko waawata, ko waɗata ma wuuray haa maaya ronka waɗde, ko haddagol wudere. Non goynamo mi labe. Hande.